Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. On cannama on jettama bandiraɓe. Mi waddani en hande tindinore neɗɗo wayata binni fulfulde, mana binni adlam. Eɗen andi fulfulde ni ɓi walano binni, sayni ba a winnan binnira binni ko arabiya ko bo english ko bo gen français. E to Allah hoynani fulɓe yehi yeeso joni ɗen godi binni men ndi hoore men ndi neɗɗo winnata, kuma sai gaɗen ƙoƙari ekkitoɗen ndi ngam majji en naati Play Store. Ok, ɗen naati Play Store en ngara gaɗen searching. Oto jiɗon searching ɗo, ok, sai garen binnen en garan binnen Adlam fulfulde. Amma Adlam on tan binnete, nde en binni Adlam ko hoddi fu Google no waddana en. Ok, sai garen gaɗen searching. On giɗi bangi hanani, on gi'i Adlam, jangen Adlam, ɗi fu ni ɗiɗi giɗo fawi falle ɗo fu Adlam no, amma iɗi ceedi. To application ɗum jippina nder majji ɗo ɗi fu Adlam no. Ayi raɗɗi ɗo falle ɗo to giɗon ɗo fu binni Adlam no, amma dow wurdiɗi giɗon ndi ami soƴƴo ɗo to giɗon dow ɗo. Ok, Adlam, on gi Adlam fulfulde. To application ɗum garten gaɗen downloading. Ok, joni on gi min mi arti waɗi downloading majjum, waɗi install majjum. To an ya waɗa install majjum sai gaɗa install majjum, amma min mi arti waɗa install majjum min wara nata nder open. Ok, sai muñen application ɗum maɓɓitana en. Aywa, ni no giɗon application ɗum maɓɓitaniki en joni. En gi alphabet dow ton, on gi ko nandini kujjeji raɗɗi ɗon, on gi ingel wodi kujjeji ko ɗuɗi application ɗum. To amma joni tunda ɓalirde giɗɗen gen sai garen naten dow didol dowolgol. Ok, ni no giɗon ni joni on gi ɗum waddani en binni Adlam, di woni binni Adlam. Ay capital small. Ok, to joni application ɗum kanjum ɗum janginante hoore majjum fu ɓaleriyel gel memuɗa dow mun anana ngel haali no ngel hi'ete. To andot lawol on tokkata ekkitoɗa ko watta bawa binni din. Joni on gi'ini no giɗon ni, seni a memi dow application on ni kanjum dow binni din ndi giɗa din kayri din haalata. To ayi dow joni, ayi joni ɗo to no yawtinirta ɗum holla alama, ayi sare ba balo misali. On gi paɗe misali ni mi waɗanta on ko watta pamo application ɗum. Ok, to ayi mi wari maɗi nder capitale ɗo kuma on gi. Ok, to joni on gi ɗo ñilode kujjeji, on gi ɗo to nombaji goni, ɗo bo lingal no on gi. On ɗo to giɗon mere, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ok, to kanƴi ma to memuɗa fu kanƴi ka lanta ko e majji ananan. To joni mere non ɗo memuɗen, sai gara jawtinira ɗo to giɗa ɗo. Ok, 1 2 3 4 ok, to laal koyngol ngol tokkata ekkitoɗa binni fulfulde, jippina binni fulfulde. Application ɗo gi kujjeji maggel no ɗuɗi, kuma ɗin on jippinigel on botorto e maggel. To on jikkiti gaɗa non men subscribe, non wattade min gaɗa video kisol fu keɓongel e